Thank you.
vraiment idi fof ko mbiyanmi ɗum ko Mama Gallo waɗani jam walla trouble rabbinayi o kamen ɓuri he andude he ɗum ɗo ɓe waɗante ɓe ande min fonno ar waɗa ɓe décoré kono kamɓe ɓe gari ɓe waɗi kam décoré nden ɗum ko weltare nden hande kala ko gandanɗa mi waɗani Mama Gallo walla trouble rabbinayi hande o yoɓi kam ko ɓuri walla trouble o yoɓi kam ko ɓuri sabu ngoɗo ni no ko heewi yara gadda oɗo photo mbiya ko min mbaɗɗa hen décoré vraiment min pour min mi ala oɗo mairie sah mais vraiment mi weltima hen no feewi mi weltima hen no feewi caggal ɗum noon mino salmina DJ Liman e DJ Amadou so Mama Gallo wino kam mi yettan ɗum woodi yimɓe aussi haade mi haali koto ɓamtare e wino yomi yettan ɗum président fedde mum Issa Diamé e Bensa Moussa Bensama en wino mi yettan ɗum wino mi yettana ɗum aussi tagade yettanaade o no wiyete Ibrahima ɗum Ibrahima Ba aussi o wino yomi yettan ɗum pareji ɗi ɗi gandanɗa kam waɗi ɓe parani ñalɗum e Awa Samba ko baɗiraɗo ɗo ɗo jiiɗa ɗum taw o la sellani mais o wawa wasam ñalɗum ngu nahmi wallahi o sellani ɗo ɗo jiiɗa on Ama Samba o yeggi mo dañɗa ha en mbi yomi ɗaɓɓan ɓe paɗe gaddanduɓe Ama Samba vraiment in woni weltare he am paray goɗɗo walla paren goɗɗo maren goɗɗo woni Boutel Modi neɗɗo mo gandanɗa ha hande min peera yiɗum kono kala ko jekkimi mbimi ɗum ɗum koye ɓurago e yahata rek o waɗa hen mbawal mum vraiment mino ɗum yetta e o mo waɗi délégué taw mino yetta aussi my sista Dieyla gandanɗa hoorema kamɓe mo tinni kawani ɗo min kawri min gamnodiri ɗo e min wayno ko andodiri ɗo ko ɓooyi tinniɗo vraiment ko jiɗɗo commune Diafaɗo par ce que kala ko waɗata rek won jeeya ɗum Diafaɗo e Ousmane donc wonde ko panel nde mino yetta fo en ɗiɗo leñol yettima tawi vraiment ko ɗum ɓe jinnoɓe o yarima janggo e jaam ta mi hettata yeeso mo Mama Gallo hande mi weltima saga neɗɗo kala ko mbawɗa ɗum wallu so wallani hoore mum ko yahata Mama Gallo ko wita ko mi waɗani ɗum fof wallahi mi waɗanani ɗum ino ko noddugol ɗum e haalana ɗum so yiyaano ko waɗata ko il yahata wallahi o yiɗ ko waɗata ko ko ɗum taki vraiment ɓeyduɗum e nanguel mayare ani mi salminima rawan noon winoma addu fedde ma nde bato ɓamtare ha joni mi siwande kono ɗa jigui Mama Gallo noon président mboɗo Issa vraiment aɗa ɗum jigui par ce que garɗo ɗo rowani ari ɗo hikka fof na wawi mo wuuri no wasata o hikka donc nden eɗen ñaago Allah la naɓa e jeeso bato ɓamtare aussi mbaɗaɗo parrain e nde e nduɗo ñalande ko yidde hawlidin rek hawlidin ngol fulɗo noon wona ko weeɓi kono ko ɓeydanode ko yidde hawlidin rek taki bato ɓamtare daari hawlidini pelle ha keewi pour rek yimɓeɓe ɓeyda ɓandutin ɓeyda yiitode ɓeyda andude par ce que no heewi hande dariɓeɓe ɗo min mino wawi sababu taki kam ɗo daro mino haala na o rewi he fedde nde noon fedde no dañi ngewi par ce que hande simi ari ɗo dan mi gat teddugal fedde o hikam e enen ɗo feccere nde ko pelle ɗe tagi gandudirɗen e ɗum koye yettere Allah donc wota en jawi wota en pamɗinin wota en mbaɗin gueɗe bolle kuyɗe par ce que kamin addi ɗum ɗo foof damen nden noon nanguen pelle ɗe joni noon mi arat mi haala e bato ɓamɗa mi yiɗ raɓɓinira par ce que pareji yiɗi kewi et puis jemma o mboya te mi andi may haali e amateur aji ɗum kaajumi ha fajar kay donc ko idotomi wi minen ƴetta président Abdoulaye Ba Lay Sis secrétaire général o ko ɗo o jiya Abdoulaye Sow ko bonnoɗo arde nguɗo ñam ko dañɗo empressement ɓe jekki ɗum ndigal mi jaa tewana bato ɓamtare par ce que min mi wino hikka ko organisateur gonanmi ko ɗum tan o sa ƴettumi mbaɗina délégation jaami de kana itta kamen kadi ko ƴettumi Ama Samba tan mbimi yo won parrain min mi yimno kon organisateur par ce que min ko mbinomi ko Mama Gallo rek comme minen ɗo ha jeeje ɗo ha Ndofane
mi jiyaani baɗaɗo ko waɗata ko kala keɓiɗo e wat galle mum wiye ala fayida kanko dañi fulla mboyni waɗa pour kalifaji mum jaadi he mum e ɗum ko waɗata ha hande o wawi hawlidino ngolo so tawino nino yimɓe ɓe fof mbaɗi sa fuɗɗima wadde ndiyata ɓe mbiya ɗum ko famde golle puyde tanno hande o waɗani ɗum ɗo donc ɗum ko gumde hoore mum eɗen ñagano kalifaji mum par ce que kamɓe ne ɓe mbawno ɓe ɗum kala daaɗe ɗe ganduɗa hoorema o waɗa découragé ɗum ko waɗata mais wax deggi yallah ɓe ɗum hen nanguirane ɗe heɗen ɓe ñagano nden noon komin mbawi ɗum batubam daare yekkiti enveloppe ko ɗumna sappo imam gallo o wallitimade ñamugo koɗimo ñaade donc yen ƴettafoɓe ɗum en janatoe vraiment mawgal ɗum min weltano vraiment ɗum tan ko ɗoɗa réglement min koye délégation Badou Mame Talla Dia ko délégation Badou Mame Talla Dia yomin salamu aleykum wa rahmatulah may haare merci beaucoup en beltanima ɗum Oumar Sow ƴette lettre mon ay bone lettre o dañi fayda ɗum noon en noon ko pare gonɗo madame Dieyla Sow bisimilla ma aca Thank you.
Thank you.